nena tinno yarlomi yafumi sibudum bito wawa yobde jimnadum wayo babam tinno yarlomi yafumi sibudum bito wawa yobde jimnadum yumma sawi bito le sijenai e balde jamma woni e moɗon musidɓe fulɓe heɗotoɓe radio kabaruji radio yimi e mimami en gari ardinande men programme meɗen hande mo ganduɗa ko jeetati e lewru mars e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi eɗen ciftoro wonde ñande jeetati mars o hitande kala teska ko ñalawma windere mo rewɓe ko ɗum ganduɗen heblude ɗo henne kono ko e yeeso woto hono yeeso adunayankew e on saaha eɗen nodda kadi seeramɓe meɗen sen gayni haalde kamɓene e nder ñalawma he ɓe tinno ɓe gaddane men to banggal l'islam to enen holko teskiɗen e ko wiyete ko teddugal debbo elle mataw enen en tongani ɗum e ñalawma tonguɗen ɗum ko e gurnam gila ɗo jomiraɗo wino wa isal mawudatu suilat bi ayyi zanbin utilat yoɓe ngal ɓe bismama kamɓe seereɓe ɓe ɗo noon eɗen gardina ɗo e yiyande aduna yankore yoɓe gaddana ɗumen ɗo e kikiɗe e yiyande diine yankore eɗen gandi oɗo saaha windere nde ena heblano oɗo feet noon mbiyeten hono nde ɗo julde nde ganduɗa ko julde debbo wiya won hen leyɗele mbaɗanta ɗum ko seppoji won hen mbaɗata ɗum kadi ko ñargol hono yoɗude mbaɗa hen yuɓɓudi kadi keble hen sukaɓe keble hen belle mbadda hen e pijirloji e ko nandi hen leydi kala e sifa no heewi kañumne waɗirde julde muɗum kono noon kadi fof eɗen mbawi namdade koye men taw holko wiyete ko ñalawma debbo mbiɗen ha hande koto yiyande aduna yankore mbiɗen ñalawma windere walla mbiyen ñalawma windere en kew mo ganduɗa hoorema ko debbo hokka ɗum e yiyande adinayankore mbiɗen teska ko e ñalawma jeetati lewru mars e hitande kala e on saaha gueɗe kewɗe e mbaɗe hen teske hen gila e gonka ha e ndendagu tawi noddete hen ko potal hakkude debbo e gorko won hen no mbiɗen ena yuɓɓine hen seppoji won hen ena weɗe woni ena jare hen hono filmiji won hen ko dende hono conférence walla mbiyen jolle kewɗe ɓe kala eno jiɗiri eno jiiri e waktu mumen ko ɗum woni ko wiyete ko ñalawma debbo sen jiɗi wiide noon holno ɗum fuɗɗori holno ɗum ardi holko sabubini ha ñalawma debbo dotta walla holni ko addi ɗum e ɗum ne ko namdal ngal ganduɗa hoorema
jaabade ɗum tan fawata ko tan e konngol gotol musidɓe tedduɓe ala e sago jehen e taaɓe kewɗe nokku kala holno fuɗɗoriɗon e on saaha ƴeewen kamɓe fof holno ɓe ndentiri haɓe mbawi dottude oɗo ñalowma biyeteɗo o 7 mars eɗen ciftora tan wonde e hitande 1998 sappo e joyo ujunere debbo ndentino ɓe mbaɗi seppo mawgo no feewi e wuro New York ɗum woni ko Amérique ngam ɗaɓɓude yoɓe kokke haqqe maɓɓe wonno on saha koto bangal woteji nde wonno tawi ɓe teskaka koɓe huule saka sawtowol maɓɓe jaɓe e sumgo hono lefle e nder gonɗon sappo ɓe kaali toɓɓere wonde himmude wonde kamɓe rewɓe ɓe aɓe keewi eeruji hono waktuji golle eɓe bamɗi jobdi no feewi caggal nde ngoɗo seppo waɗi oolel mum notodiri e aduna o kala ko ɗon hono landa istiraki e hono landa ko ganduɗa hoore ma landa associalisme no paamirten walla landa ganduɗa hoore ma ndendagu walla ndentagu wona ndentagu ko ndendagu Amérique on saha ɓe dotti 28 e on saha to Amérique mbiɗen ɓe kokkuno rewɓe ɓe ko ñande e 28 février minen min mbiya février walla mbiyen février ɗum kalden ɗo joni koko fati e Amérique naaɓe sen jawti en kokki palal en naatito henne to Allemagne kanum koye hitande 1910 ko ɗo woni politique landa maɓɓe ka ganduɗa ko landa nano mbiyeten ga esker tawi noon koye tawi noon mbiɗen jiɗɗen wiide ɗo ko landa potal no landa potal e ndentago landa démocratie woni potal mo Allemagne sen duppi feɗen mbiyen Clarisette ɓe gaddi miijo nanude hono hokkude debbo e nder Allemagne ñalowma mbiɗen ko e ndeɗo hitande 1910 ɓe kamɓe noon ɓe gaddi yiyande maɓɓe wonde dottude ñalowma kawranaɗo taw ko aduna o foof hawri on ko ñalowma debbo ɗum ena ɗaɓɓi kala leydi rewɓe mumen cuɓo caggal sumgoli ɗi sikki ala maɓe jotto e konngol gotol koni hen e nder dental hono mbiyen congrès rewɓe mo ganduɗa hoore ma fodde temedere debbo ummorade e leyɗele 17 hono no ɓe gaddirno yiyande maɓɓe aduna o nooti hen hono dental payodingal ko mbiyeten ko congrès daɗɗa yantodiri hen ko temedere debbo ummiɓe e nder leyɗele 17 ko ɗo bandiraɓe woni ɗo ɓe kawri kamɓe koye maɓɓe ɗum noon kaliten ɗo joni ari yettima e hitande 1910 miijo ngo arno ko 1910 kono ko ɗo henne e hitande 1910 woni koɓe mbawi dottude wonde aɓe kawrane nde rewɓe ɓe kokkete ñalowma mumen taw ko ñalowma teskiniɗo no fewi ɗo noon tawi kadi ko seppo wanno ɗo wiyete nokku biyeteɗo Nimsa Danemark Allemagne
suisra ɗum wonno ko ñande 19 mars kamɓe ko ɗon ɓe joofino Nena Dinno yarlomi yafumi Sibudum Bido wawa yokte jinnadum mbiɗen e hitande ujunere e temedde jeenayyi e sappo e tati caggal duuɓi ɗiɗi ko ɓe dottuno ñande 19 mars yo won ñalowma rewɓe mbiɗen e hitande ujunere e temedde jeenayyi e sappo e tati ɗum waylitama watta ko ñande 6 lewru mars e hitande kala e on saaha feeto ngo hono julde nde ene wawi waɗede tawa ko biyeten ko officiellement taw ko hunde teskinide lamtude jaɓade e lamtude ɗi e kala hitande mbiɗen e on saaha leyɗele dentude jaɓinen ɗon ɗaɓɓade jaɓi kadi nden ɗon tongande hono on ñalowma mbiyaɗo ko 6 mars yo wonde hitande rewɓe kamɓe ɓe jaɓoyi ɗum koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi ko ɗo woni ɗo leyɗele dentude fof kawrana wonde oɗo ñalowma o jaɓama yo wonan aduna o e kuuɓal ñalowma debbo e gila nden bandiraɓe ñalowma 6 mars e hitande kala ko ñalowma debbo e nder aduna o e kuuɓal Dinno yarlomi yafumi Sibudum Bido wawa yokte jinnadum Yuma Sawi binto lepi jenay e balde nden noon bandiraɓe eɗen namdodira e koye meɗen mbiyen caggal duuɓi temedere hono temedande mbiyeten duuɓi temedere e cosegol oɗo ñalowma 6 mars yo won hitande kala ko ñalowma debbo eɗen namdodira so tawi wonko ɗum wayli e gonka debbo e nder windere nde e nder renduji ɗi e nder yimɓe ɓe gila to tampe maɓɓe ha e wasde teskede ɓe ha e wasde hokkede haqqeji maɓɓe walla ni mbiya ha e ɓittede ɓe beele wonko ɗum wayli nde tawno ko ñalowma goto ɓe kokka e aduna o yoɓe teske wonde potal no woodi hakkude maɓɓe e debbo ɓe kokkaka e nder gurdam ɗam fof yoɓe jogo potal hakkude maɓɓe e worɓe to banggal no Allah haaliri eno waɗiri eno yamiriri nde tawno kaleten mbiɗen koye banggue aduniyankewo en kalani taw to banggue diine kono eɗen namdoro ni henne beele ma seereɓe ɓe mbawa addande men ko jiɗɗen ɓe gadda ko nde tawno qur'ana o sen teskima kanu hokki debbo o fofof ñalomaji mum fofof ko hono no hokkiri debbo kanko jomiraɗo o wi
woni debbo o woni gorko o kala e mon golluɗo ko moƴƴi ko joɓeteɗo woni debbo o woni gorko o kala e mon golluɗo ko boni ko joɓeteɗo kala ɗo ewnoto ko fati e diina o wiyata ko julɓe worɓe ɓe e julɓe rewɓe ɓe ndeke hay hunde serdaka toon sen jeehi en teskima ha to wiyete to donu nden rewɓe donatano ko l'islam ronni debbo nde l'islam arata tawi ko debbo jaggira tan kono kiite ni yettima ha so tawi gorko jibinanama ɓiɗɗo debbo ubbat ɓiɗɗo o tawa ena wuuri ubba ɗum sababude hulde basal wiide oɗo so mawni joni pour yo rese ko Allah e sago kanŋe mbaɗe hen koma jawɗele mbaɗe hen ɓe gubba jomum taw ena wuuri Seydina Oumar waɗi ɗum ko adina naati tan l'islam kalirɗen ɗum ko ha ganden ko haqiqa haalete ko ɗo woni ɗo e jomiraɗo namdi wa idal mawudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat to yigel tigguyel to yigel cukalel deyel namdoyama ñalawma darga an kam hol bakkat mo bannoɗa ha yumma e baba e koreji ma gubbuma aɗa wuuri musidɓe tedduɓe ndeke l'islam o wona ɗo ɗo togga ɗo e ndeke debbo wona ɗo dañi haqqe muɗum on haqqe noon mo Allah hokki debbo o serata e on ɗon haqqe on ɗo tanaka ñalawma goto wiye ko e oɗo tan ñalawma fuloraji jaltine hen biskitaji bonboŋaji jarameje ñaragol jodnagol woykinade yurmikinade photoje filmiji so ñalawma o yawti te ɗum ni hawni hen elle ma taw ɗum waɗirte ñalawma o duttira ko ha yimɓeɓe ɓeydani ruttude hakkillaji mumen e jasre debbo nde ɓe jogui e hakkillaji mabɓe sabu so ñalawma o yawti tan ɓe garta ɗo ɓuuri bonɗon ɗo ɓe gonnoɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe ñawtoɗen koye meɗen namdikinoɗen e koye meɗen holko oɗo ñalawma o wayli hol mbayligu ko addi e gollodiral hakkude debbo e gorko debbo mo Allah teddinti hono no tedditiri gorko ni o waɗi ɗum ko cinɗodiɗo o waɗi ɗum ko lawdidiɗo o waɗi ɗum ko gondiɗo o waɗi ɗum ko yumma ko jibinowo ko nehowo ko janguinowo en teskima ko debbo woni janguinowo gadana firti ko debbo woni kalfinaɗo on dottanaka ñalawma nde neɗɗo goto ari namdima nulaɗo wimo caggal Allah nulaɗo mum holmo potmi teddinde nulaɗo wima ko yumma o namditi kadi nelaɗo wimo yumma o namditi kadi nelaɗo wimo yumma o namditi noon nelaɗo wimo e baba musidɗo tedduɗo enen en ko kaani debbo ñalawma goto saka wona e nder waktu goto saka wona e nder jonde wotere ɗum noon seremɓe bismama yoɓe gar hen hande nde ko adina ñalawma o yawtidi yoɓe gaddu hen ko yaawi ko yaaci windande mabɓe mbatten ɗo henne ha yimɓe ganda holko wiyete ko ñalawma rewɓe ɗum noon rewɓe fulɓe men ɓamti arara e moɗon mo Allah ɓamti gila hande arani ko onon jeeyi ko ñalawma moɗon kon julɓe Allah hokkino mon ɗum on wona ñalawma hokki mon ko gurdam mon fof hokki mon hen haqqeji moɗon yo wuppulama on jarama musidɓe tedduɓe ko Cheikh Oumar Sall arnoɗo hande gam yewtide e moɗon e softinde on e siftinde mon ko wiyete ko ñalawma rewɓe e dottugol noon mbiɗen to banggue aduna yankore eɗen keeɗi noon ko faati e serɓe men ɓe gadda hen haqqillaji mabɓe e miijoji mabɓe on jarama